gaddanade e jamma hannde o e oɗo ñalawma aljuma sappo e jeenayyi lewru men bowto woni décembre hittaji jadi e nogas e ceen oɗo namdi o wi on mbiɗo tuubi oppi jina eno namdiri bandiraɓe en jaako woni namde gardata ni yo tuubi oppi jina kono wi caggal muɗum noon seeɗane foltimo mataw o mataw otti gofol ngol o namdi noon beele o foti ko wadde kafara beele foti ko horande ɗum holko sere wi hen Thiar. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أما بعد وأني موتوبني الله وفي بي أني ونمشي جو كجوتي كوزين النغو كبني كو نمشي وأني دوها وما يوانتا واتو وسيرتي كده غوفل غول أنسها دو توبي ده وسيرت ما بالكمبلمنت من دو شري توبوي وبي أستغفر الله يوم يافي مفايدو مهن الله يافي بكات مكو yoni noon so dañi oto rutto hen ni kono so tawi cheyɗane foolima haw ruttima hen wodanimo tan kadi ko tuubde lawol gongol no wanno ngol ni tan kono kaffara kam mi famani ɗum ɗo e tuuban Allah tan won hadis biyo so tawi joomum tuubi ruttitima kadi waɗi kadi tuubi hay sinno ko laabi jeeɗiɗi o wiyetake o ñiiɓe e bakkat aha kono noon won hadis kadi biyo elle kal mustahzi bi rabbihi way kono jalkito joomi ko nimo saba ɗum sabatas e neɗɗo so tawi kisi tuubani Allah nimsi e goofol ngol waɗanno yo doggol yo woɗɗito ngol somo hatten yo res e rewɓe e nelaw sa sallam wi sa yi debbo haqqille ma woni e makko ya wondo e joom suudu ma e o debbo mo jiiɗa jarribaɗa ko wone makko ko ɗum ene e joom suudu ma sa yehi to makko to ko halkare wonan ma toon sa yehi to joom suudu ma humto haaju ma ko dewal Allah ko baraji keɓata toon yo haɓe fittanu makko rento rewɓe jananmi ko woni rewɓe jananmi ko ɗum tan woni e debbo makko yo artira hakkille makko no moƴƴi tigi inchallah laaɓti ceerno Hammat Diallo ceerno oɗo namdi kanko de o montino e ƴiƴam ɓesgu Allah waɗi noon e nder hen o heeɓi kadi felwere o laaɓi ƴiƴam ɓesgu jangga bisalade e dewe makko Allah gila en juuli hay ko nandi hen joni noon felwere wonde felwere musde jomgol ɓuusi joni iɗi juulde holno waɗata e o looɗo so felwere nde tawde mbiɗa ƴiƴam ɓesgu wondino eyyi o laaɓi ɗum o loototo so tawi hoddirama ɗo felwere nde woni ɗo wawi maskude ɗum tawi ko bandas fiila hen so lootima tarɗe keddiɗe foof ha gasi ay jungo ngo e hoore mum ha yetto samme a yettima sammede nde o looti ɗum ha laaɓi on saha namdal ngal wonno ko kanko on biɗo tuubi o tuubi siftori ko gonduɗo e felwere o gonɗo felwere o gon jarande ɗe eyyi joni ɗo wonde felwere ɗo yo looto ɓandu ndu andu wiimo wonde ƴiƴam ɓesgu joni noon ƴiƴam ɓesgu nam nde daroy to tawa kadi felwere are makko wona joni noon ƴiƴam ɓesgu nam so dartoyima o loototo ɓandu ndu fof ha ndu fotta sammere jungo ngo no woniri ni o loota ɗum junnude less o waɗa ndiyam noon o maska o mooma e dow gañande nde tawde kay jungo no jaɓa fawade hen oto waɗi ndiyam de yo moom tan on saha o juula watta julde e woni pamirɗen inchallah machallah tawi ko bandas haɓa hen yo moom e dow bandas hen tawi kol waɗa hen yo moom ndiyam o mooma e dow kol hen taw wona ne lowto wifi hendu tan sojjat soko sallike o namde banggue sallike ko noon tan laaɓti ceerno Hammat Diallo ceerno namdede ene jokki ha joni ceerno oɗo namdi o namdi o wi no on mo tuuba muɗum waɗi soɓe joni o itti tuubba o joƴƴiniba Allah waɗi janggo muɗum noon omo salligi ha paari o memi tuubba warnoɓe soɓe ba o memi tuubba o namdino beele o salligino gongol ala ɗum jarana salligade gongol no namdori andi sallige memde soɓe mbo iwani e mum bonnata sallige ma kono no bonna dewal ma Allah ta joom wonno koye julde soɓa yane dow mum so ndiwri facce makko so debbo wambuno ɓinguel ngel soofe dow keeci makko walla ngel yaltoy hen memi keeci ki min ɓannudu julde makko nde boni ko birdannoɗo mo huufi cukalel ngel nani de cukalel ngel soofi e dow makko leppini comtiɗi walla ɓandudu julde nde boni amma kanko on bonnata sallige makko ko soɓe iwnuɗo e nder makko eyyi ɗum bonnani sallige o ko dewal Allah ngal tan boni kono noon tawde kadi wona e julde o woni mo jogui sallige makko o yaɓɓoyi soɓe sallige o no woni ɗo wonno daharatul hadasi o nin ɗon kon daharatul khabasi o kam on o perdi ɗum sabi ne waɗɗi e neɗɗo ɓandu mum laaɓa e soɓe comci makko laaɓa e soɓe nokku ɗo remata Allah ka laaɓa e soɓe joni kanko toon ngal toon laaɓal woni ngal o dañi caɗele amma ka sallige o daharatul hadasi al asghar toon ne heeɓi toon kay ne heeɓi machallah probléme ala hen
non tigi jaram Ceerno Hammat Diallo laaɓi laaɓdi sanne sanne ceerno oɗo kanko namdi o wi on ceerɗo debbo muɗum fodde ceerle tati o wi noon tataɓal ngal o seeɗum tataɓal ngal ɗon wiyede eddo joofi joni o yiɗi artande debbo o wi mbeɗen sella walla sellata ceerno ala sellata kay ma gorko goɗɗo ɓila ɗon selltete kay kono ɗum kay ko ƴiyal Qur'ana haali ɗum jaati ngam ko Allah jaati haali ɗum kay ko ma gorko goɗɗo ɓiloyo ɗon dewgal ngal hume on nadda e debbo he ɓe jettodira jettal dagingal cellungal ɓe certoya o jooɗo ha e demma ko joofa nde o daktano o ga so tawi noon koye complot o gorko o wadde goɗɗo moojere no jaltirte théâtre uji ni ɗum ko fijirde ɗum ko funtude hoore mum tan daɓatako kadi kanko debbo oni kadi so serama laabi tati goto goɗɗo humono wimo joftinimo o salima ɓe gonda ɓe ceeri o sikki ɗum o ko nafani hande mon haɓɓa ha tiɗi o daga hakkude makko e gorko makko barage ni ɗon la budda o jaɓa on yettomo so yettimamo on saaha nde Allah ndeɓe certoy foof o jooɗi ha e demma ko joofa o dartono gorko gadano amma wona ɗum kadi wona e aduna wona e lahara wonta daga eyyi noon way inchallah jarama Ceerno Hammat Diallo laaɓi laaɓdi sanne ceerno oɗo namdi on gorko dugdowo e joom suudu muɗum tan o wiya ɗum ya hoccu bagage ma fa galle moɗon mi saha gorko ko noon wiyata o namdi beele ngol konngol kam ko ɗum ceergal walla wona ceergal ko pammi hen ko ceergal hoccu bagage ma ya galle mon wona firti ko kanko sohluno on no ñande o sohli on ndede o addi ɗum wiyani ɗum noon joni o sohliti o woni on so hoti galle mabɓe ko heɓannomi komo heɓa ɗum amma noon ɗum toon dépasse yo ɗum ko ceergal lamgal ceergal sinno o wino joni ko yaha ƴettu tiggare ma yaha galle bamma ha mi ara caguitoɗen wonde o waɗi ɗum taqyidal o tongi yaadu ndu ya o wona ya mi haljitema mi gaynema ala ko yaa ha mi ara o waɗino ɗum happu somi ari kaltiden no feeñiri foof te haala men ka firti koyen pamodir tan garta walla ko yo ceergal fawoyo hen ɗum kam ne jogui happu kono ƴettu bagage ma hawta galle mon ko ceergal ceerno ceergal noon tigui Ceerno Hammat Diallo laaɓi laaɓdi sanne ceerno ha joni kanko o namdi ha joni kadi walla kadi on gorko biyo joom suudu an a rawanu ndu an Baba Ba nder ɗum banggue sharia on ko bonni ceergal ngal on ko bonni banggue ceergal walla ɗum ko konngol tan rewi ɗon en ko pammi hen tan waade ko jennoru tan ɗum kam iwata e kundude meɗen kaadu ko babba no wawi taw koto jikkuji makko walla ɗum no jaaseno makko tan o wiiri noon ene kam fodde ko jangguɗen ko neɗɗo biɗo anti aliyya haramun wonde Allah anti haramun aliyya an ka karmuɗo sa hucciti hen taw kanko ƴetti anniya wi on ka karmuɗo ko ceerle tati wiyete kono wiide jomum ka babba walla ka rawani de wonde ko ɗum ceergal tawa anniya ko ɗum ceergal mi famani ɗum mi famani saabi mi yiyan ɗum e kinayatuji a sariha walla kinaya ɗum ɗo mi famani ɗum toon kono kam yooɗani neɗɗo renta ɗin konguɗi wonde noon ko ɗum ceergal min kam mi famirani noon inchallah tawa ɗo fandaki hen ɗum ne wawi tan ka babba an ka firti tan ka jasɗo fande babba hen wona pour aɗa woni babba gongal ala ka jasɗo tan o taw ɗum o fandi hen mi famani wonde ɗum ceergal mi famani ɗe banggue fam on inchallah laaɓi laaɓdi Ceerno Hammat Diallo ceerno oɗo kadi namdi wonde on ɓiɗɗo gorko dewɗo silme en yamba en sanngara hankkadi hawa hanga o namdi beele debbo makko foti ko joɗanademo walla ala dewgal foti ko ittede o ko ɗum namdi so tawi hoɗirama neɗɗo ha gama ne jogui debbo ne jogui khiyar ne jogui sumgo sono hattani sono wawi wondirde makko noon kontina gondigal so tawi wi kañum wawa wondirde kangaɗo so renorokkimo o heeɓa hoore makko ɗum noon wona kadden hay ñaw baras ñaw jusan baras woni ñaw uube ne gara e neɗɗo tawa ɗe cellataɗe mbaɗa hendu e ñaw jusan ñabbuli nayyi ɗin ɗon ne keɓa debbo ne keɓa gorko ñabbuli goɗɗi ɗi keɓat tan ko debbo keɓata gorko ñabbuli goɗɗi ɗi keɓat tan gorko ñabbuli fasna tati waɗi ɗiɗo ñabbuji keɓat tan ko gorko so ɗi keeɓi gorko o debbo o ene sumne sono wawi continde wondude makko bisim so wawa daaƴe ñabbuli goɗɗi ɗi keɓata ko debbo so tawi debbo gorko o tawrima ɗin ɗon keptima ɗum ne jogui droit wiide mi wawa wondirdema noon saria daaƴa hakkude mabɓe ñabbuli nayyi noon ne goodi ɗin ɗon aɗi keɓa gorko aɗa keɓa debbo hol ɗum kaaɗi debbo no hangue gorko no hangue anani de debbo no ñawa ñaw baras gorko ñawa ñaw baras gorko ñawa ñaw jusam taƴa o juuɗe o oɗan ñawa ñaw goɗɗo no woodi wiyata ko asyaɗatu ɗum woni soɓe gondi tan
joomum yaha ladde kanko gorko o so rende debbo tan o woodi soɓa yaltata makko kanko on gorko o jaati walla sahaaji ko debbo o jaati ɗi rafiji na keɓa gorko nak ɗiɗi o nayi so ɗi keɓi gooto e maɓɓe goɗɗo o darnete saɗa waawi supportude yaadude makko continue dawgal bisim sa wawa daaƴe ñabbuji goɗɗi ɗi ko debbo tan jeeyi ko nande mumorede en geɗe baaɗe noon to gorko wawa wondude makko to bange mbirnide makko to on ella woni toon gorko wawa wondirde makko noon holla sharia daaƴa hakkude maɓɓe so tawi omo yiɗi somo wawi wondude hen wonde so wawa cer gorko ne ko nande ɓaftede jogoranma ko taƴede ha laaɓa walla nattude wonde gorko en sifaji mbaɗi noon ɗum ne kadi so heeɓi gorko to bange mbo on nde ɓe kawri addande ko gorko o wonno caggal ɗum ɗa jolti wasa wonde gorko nde jolti sariya ne yamira debbo o muñanamo o yaha o safra yo fodde hitande sarɗi noon somo jogui ko ñaami jogui ko ñaami on saaha noon so tawi o selli adda dewgal maɓɓe jokka so hitande nde timmi o sellani ha joni so nata ko debbo o wela ɓeydanimo sariya kam ɗum ɗo woni ko rokkunomo hitande nde on sahana ɓe dewgal ngal daaƴe miɗimo inchallah machallah a jarama ceerno Hammat Diallo jarama ko heeɗiyankoɓe saftirde men Dakar FM ceerno oɗo kanko o namdi o wi kanko o wiya so Janay seeje mbaɗi woni mayde waɗa galle o wiya rewɓe ngara galle ha heewa worɓe kadi ngara galle ha heewa ha rewɓe ni ndeɓa jillodirde e worɓe e nder galle he Janay so waɗi kam holno debbo yamriɗa yo ya Janay ɗum woni namdade eyi anande rewɓe e worɓe kam rendude sinno ɗum kam ene yamira enen fof ndendanno jehen jama julden mbaɗen walla boy walla bo wona juul ardi fof dewe Allah ɗe fof ko juulu heedi e caggal shahadatayni wona ɗum haɗama toon juma seɗen jaaha enen tan jahata walla naye ɓe jaaha mbaɗen e suudu mumen bangi wona en gandi kam moƴƴani sinno ko sago wonno sago so hoddirama joni so maayiɗo maayi ko rewɓe gaddata ndiyam tawi ko debbo maayi yoɓe jawno ɓe gadda ndiyam ha heewa ɓe battina suuɓe e maɓɓe wawɓe loddemo kamɓe heddi fof ɓe jaafa mo jaaha suuɓe e maɓɓe tan wawɓe lomtade loota ɓen yo keddo ɗon adduɓe ndiyam ɓe koɓe gadda ndiyam tan joƴƴina koota jeeyi ɓeeɗa hebloɓe keble ɓeɗa jaaha laabi men soɓe kebli haaɓe gasni worɓe mbiya gaare ƴette men gasni ɓen jaaha mbirnoya so garti mbaɗi batu mumen batu worɓe o ha gasi nduwima cakima rewɓe puɗɗo artude no hande gona e duwade duɓade maayiɗo artata duwa o yawtata so tawi kadi hoddirama ko gorko kadi maayi ha joni rewɓe ɓe yo gaddu ndiyam ɗon soɓe gaddi ndiyam ɗon no kamɓe kette gaddugol ndiyam ɓe gadda ndiyam ko yoni ɓe joƴƴina ɗon ƴeewe e worɓe he wawɓe heblude kamɓe rewɓe ɓe jaala ɓe hay goto fotani arduna galle kam fof eɓe jaaha ɓe luɓora galle o worɓe ɓe hebloɓe keble ɓe ga jooɗo ga e caaleji cabbo ha gasa so gasi ɓe gara ɓe ƴetta ɓe jaaha ɓe hay debbo goto oto weeyi ɗon so dañama ɗum ɓuuri kalten koko ɓuuri ko heddi e ganda seɗen keeɓa weeɓani on saaha worɓe jaaha mbirnoya garta mbaɗa batu mumen cakkitiɗo nduwo caako maayiɗo wona gartowo hande kamɓe rewɓe ɓe ndu hikka ndo mbuuri nde joomum dañi fof ara duwo ni kam ɓuuri moƴƴude kono jillodirde tan ha jiiɓodira ala fayida sabi soɓe jillodiri joni saaha fof debbo ara tawa ɓeeɗa ne jooɗi ne muñiri Allah o ara tan o haw natamal galle tan o weddo o wulla o taƴa ɓoggi ɓerɗe muñal ɓeeɗa ko muññoɓe so hiwtima wulli tan ɓeeɗa ta muñal mumen bona galle fof haɗa rokka ala fayida sen dañanno en goppanno ɗum eyi so maayiɗo maayi tan rewɓe sohlaka ɗon yoɓe gaddu ndiyam noon ɓe joƴƴina tawi ko debbo wonno soɓe gaddi ndiyam ɓe joƴƴini ƴeewe e maɓɓe yaltanɓe Allah kebla maayiɗo o heddiɓe fof yo koot galleji mumen hay goto heddo ɗon e galle he worɓe noon yo gar jooɗo kamɓe hebloɓe soɓe kebli haɓe gasni batti comci ha feewi ɓe mbiya worɓe gaare min gayni kamɓene yoɓe jaaɓe koota ɓe jarama worɓe ƴetta goski nawa juule mbirnoya hay debbo goto to weeyi ɗo taw haɓe garta ɓe duwo ɓe caakoɓe jaaha laabi maɓɓe rewɓe ngara mbaɗa sen no gara hanti gona e duwade so tawi kadi ko gorko maayi kadi yoɓe gaddu ndiyam ɓe jaaha laabi maɓɓe ni de ɓuuri moƴƴirde ni de so dañirama ni kam ɓuuri inchallah laaɓi kay labdi ceerno Hammat Diallo ceerno jarama no feewi ceerno ngal ɗo namdal oɗo namdi o wi o wiya wona e rewɓe jomum waɗa tiggaɗo ɓolde taw waɗani misore hoore mum tiggaɗo ɓolde tan waɗi ɗum belɗum sharia ene yamira ɗum walla yamirani eyyi neɗɗo kam debbo hoore mum ko awra fewani sikkela saaha foof hoore nde heewi ko feccaji sen tiggaɗo nde ɓoodata nde yaara caggal feccere e hoore he yalta boowal ɗum ko yidde aduna waɗa ko noon ko yidde aduna gañi ɓe mbiyata ko mawɓe ko ɓen mbaɗata noon kaɓɓa misore mbaɗata ko anje mawnude yidde aduna tan yolbude diine jolbuɗo diine jolbuɗo foti ko haɓɓude misore mum ha moƴƴa
wala tiggande wala tawede mo nande jallaba taw jallaba on e keppi ha tiiɗi hay so misor kanko misor tan yo horde suura tan sabu horde ko awra makko jeeya e kono noon ɓe mbaɗa noon tan misor meho tan jomum waɗa ɗum e hoore he ɗum ko yidde aduna waɗi noon kadi majjere yolbude diine yo goppu ɗum neɗɗo yo haɓ misor ko nan ɗum ganduɗen hen kaɓɓa misor ma ha moƴƴa pawa hen tiggare ɗum kam ɓuuri moƴƴude inchallah noon tigui jarama ceerno Hammat Diallo laaɓi laaɓdi ma ceerno oɗo namdi on mo ganduɗa mbaɗatno nafilaji jamma o waɗa noon nafilaji jamma wino sahaji so o wendora wona hay gueeƴo uddani on ɓe namde beele gueeƴe ɗe so uddani gueeƴe ɗe o juuli gueeƴe kono noon uddani taw wiyoma waɗ nafilaji o wendor noon wona waɗa nafilaji o uddani gueeƴe ha weeli beele ɗum ene yooɓe nafilaji ene jooɓe walla uddugol gueeƴe ene yooɓe en nafila kam to banggue sharia tan fiqhu mo jannguɗen o dendagal nafila so ɓenni ala hen ko yoɓate sona rak'at al fajri hay ɗum no kadi ko zawal ha nangue hoore so tawi o fini subaka o tawi ko bendorɗo hannde ɗo e puɗɗal nangue ko darɗe ɗiɗi tan wawi ɗo hejje walla ko darde wotere tan wawi ɗo hejje safa e witiri fof caami eyyi safa e witiri fof andi rak'at al fajri kadi ko yowat ɗum ha o juula subaka ha nangue fuɗa hangue towa ngue daro e darde gawal on sa o yoɓa rakatal fajiri o yoɓe banggue sharia o kam ko ni wirata hay witri e forde so tawi hoddirama ardama ha ɗo e puɗɗal nangue ko darde wotere walla ko darde ɗiɗi hay witri sami defte ɗe mbiyani witri no yoɓe mbiyani noon e mbi noon rakatal fajiri no yoɓe ha tisbar sa yoɓani ha tisbar yonti a siftorani fatima ceerno men Cheikh Tidiane noon no yoɓa witri an so witri ɓoccitima mo yoɓa ɗum ko ni pamirɗen inchallah tigi rigui jarama ceerno Hammat Diallo laaɓi laaɓdi sanne sanne ceerno oɗo kanko o namdi ngal namdal ceerno ma jaafoɗa ko ɓe jiiɗi namdade ma ngal guila puɗɗaki ko ngal wimata koyɗol yiiɗa duɗɗo e o wi mata o ɗe balɗe foof omo hoyɗa wonde aduna ene gaasi omo hoyɗa aduna ene gaasi ɗe balɗe foof ngol koyɗol ara e makko o wi namda beele ha wontinima kulol beele ngol koyɗol kam holto ngol hujji ɗum joni o yahata koto almuɓɓe ɓe almuɓɓe ne alhamdulillah leeɗe ɗe foof almuɓe tawi koye wuuri he jeeya kami anda to wawi wonde foof almuɓɓe nin toon ne jogui defte biyete tabiru ru'ya firtoje koyɗi min mi anda fir koyɗi ne jogui e jeeyaɓe Allah ɓe Allah rokki tan ngal ɗon gandal tawa ni ɓe janggani Allah rokkaɓe tan min mi jeeyaka e ɓen eyyi joni noon yo yaa o ƴeewa almudo joguiɗo tabiru ru'ya o sifono ɗum hippita deftere yiilo ma yi toon sa yiiri ni ko ni sa yiiri ni ko ni enen ɗum ɗo oɗo ndeɗo yewtere yarani on banggue inchallahu taala laaɓi laaɓdi ceerno Hammat Diallo ceerno oɗo namdi o wi kanko de ko kewɗo jejji e sikke to salligi makko to juulu makko to korka makko hayso dari omo juula omo yiile jinnaɓe cafri ha tampi omo jiiɗe caɗele joni omo namdi noon holno foti wadde kanko e nde makko alani ɗo ko ni sifori so wayi ko yo haaɓe fittanu makko ne satti noon rafi bonɗo mo Allah bonni amo heewa yimɓe he joni hayso haalni jomum jaɓata wawa salli goto tan ha ndiyam fof gasa ha laaɓa gaynata salligal gaynata julde ɓuuri foof hawnade neɗɗo fuɗɗoɗo yimɓe juul yimɓe gayna kanko jokka continde wadde darde on ko neɗɗo wawi mum on koye heeɓi haaju tan on kay dañi jarabi tan tawi ko Allah yo Allah ittanmo kono ko jarabi mawɗo hayso haalni joomum sikki o jaɓata o waɗat ɗo hunde tan fittandu wiya mba waɗani noon wayi noon ay ɗum ko probléme ɗum ko yo ñaago Allah Allah ittanamo ɗum bammi ha joni kadi namdal garawgal kadi kanko kadi addi namdal ɗimmal ngal kadi o haajino kanko o namdi kadi o wi dihal jaltode e dabbakal o wi ko saaha foof e ɗum heɓamo o ñalata ko lotade o ñalata ko lotade beltal jomum lota wala fotan lotade ay min ko gandumi ko ndiyameje nayi ne jalta e neɗɗo nayi ndiyam ngo gaddanam ɗam ko dicce hono taare ne yalta e gorko ne yalta e debbo ɗum so yalti e makko o tanjoto damal ɗo ɗum yaltirɗo o lotete ndiyam goɗɗam ɗam wiyete ko wadiyu ɗamne kadi ne yalta e maɓɓe heewi yaltude ko caggal nde o taari haw gasni ɗam yalta ɗamne kadi tanjata tan no taare ɗe mbayni ndiyam tata ɓijam ɗam ko masiyu so yalta e makko yo lottergal ngal fof no woniri ni kangal fof ndiyam nayi ɓijam ɗam ko maniyu ɗum so yalta e makko ko ɓanndu ndu fof lotete ay woni pamirmi inchallah dihal fof sakkal o wona mani o ɗum mi anda kal ɗum ndiyam gandumi ko ɗe ndiyameji nayyi gandumi ko
tare e maziyu e wadiyu e maniyu maniyu ko ɗe ngandum gonga inchallah. jarama no feewi ceerno Hammat Diallo ceerno namde cakkitingal e namde garnode bandiraɓe jaafo so won namde diwɗen kanko namdi kanko o wi ko on birdannoɗo laasim kono ko lomtinowo o wi nder ko lomtino kono o ɓurtini yaɓere ɓe mbiyat ɗum won heɓitorte walla ɗum ala bas andi ko jabru wiyete so hoddirama ɓurtini sa gayni a wirdat astahfirullah laabi temedere no sojude qabla e ba'da bayata ni sa ɓurtini wirduma a waɗat astahfirullah laabi temedere sa mankini a timmitinat ko mankinɗa ko nande astahfirullah alazim alladi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum capantati foti waɗede jejjiɗɗa mbaɗɗa nogas jeetati jawtuɗa gandoyɗa nanda ka diwɗo a adda sa gayni wirdu o a addat jabe ɗiɗi ɗe mankunoɗe ɗe gadda temedere astahfirullah salatul fatih ko capan joyi watte to wasifa to mbaɗɗa ko capanɗe 4 e 9 walla capanɗe ko nandi hen a andoyi ɗum so wirdu o timmoyi a addat ɗen ɗon jabe pawa hen astahfirullah tawi noon ka ɓurtin astahfirullah alazim alladi mbaɗɗa capantati e ɗiɗi anda ɓurtin ɗiɗi sa gayni kadi waɗ jabru astahfirullah so tawi noon koye dental wonno tawi koye dental en mbaɗa wasifa en mankini astahfirullah alazim alladi jabe ɗiɗi walla salatul fatiha ber walla ko nandi hen la ilaha illallah en mankini jawhara en mankini en gaddat ko manki ko mbaɗen temedere astahfirullah so tawi noon ko en ɓurtinɓe to banggue dental wasifa en mbaɗi astahfirullah alazim alladi o capantati e ɗiɗi en ɓurtini jaɓe ɗiɗi salatul fatiha en mbaɗi capanɗe 5 e ɗiɗi walla ko nandi hen o capan 5 e 1 en jiiɗum sharhu bughyatul mustafid no wiya ɗon jabru sohlani ɓuural dental ngal heɓɓi ɗum ɓuural dental ngal heɓɓi hayso mbaɗani kono umum noon no haalda gani no ɓe kaldata gani e deftere meɗen nanɗa ko e hayga jawahirul ma'ani way tan kono sa ɓurtini wat jabru sa mankini wat jabru ko umum way kono neɗɗo birdowo kañum tan goto e dental fof ko noon way kono sharhu bughyatul mustafid kam en jii toon so tawi koye dental son ɓurtini sohlani kon mbaɗa jabru gaccire noon tan ɗum kam nin toon en jii ɗum to sharhu bughyatul mustafid to sharhu munitul murid o wiyete bughyatul mustafid on joni wi toon tawi tan ko e nder dental wasifa ɓe ɓurtini sohlani wadde jabru tawi koɓe mankinɓe noon yoɓe timmitin ɓe mbaɗa jabru tawi noon ko an tan goto sa mankini a timmitinat mbaɗa jabru astahfirullah taala tawi ka ɓurtinɓe kadi a waɗat jabru ha joni machallah labdi ceerno Hammat Diallo bandiraɓe nani paami kono kadi beltima sanne sanne o ɗumen ñalawma aljuma mo ganduɗa goo 19 lewru men bowte woni décembre hitawɗiɗan ɗiɗi e nogas e joyi ɗo e wuuro Tottogo Madina Gounass radio men Daka FM mo Medina Gounass bandiraɓe jettama aduna men namde diine ɗe machallah kako ɓe jettaɓe jatan kala gaɗon namdal diine yo addu ɗum guila e nder ñalawma aljuma o wasa hokkude ha yewtere nde fuɗɗo wiyanaɗa namdal muɗum noon ceerno Hammat jarama no feewi jarama ko heeɗiyankoɓe kala jiɗɗo kadi addude namdal muɗum yo jokkodire e meɗen e numéro men WhatsApp walla numéro ceerno Hammat Diallo e 78 119 00 65 numéro ceerno Hammat Diallo 77 659 70 24 so jom waɗi foka tan to wawa aduna e kala ma yetto en namdal ngal namde yalta juuɓe kala naftoro ha no hannirta ni to kalagal to e jamma hannde ko Alaji Bachirou Bane mo gonga hen seeɗa mo kadi jooɗo hen seeɗa noon yo muñ en gayna joni so Allah lamɗo jaaɓi noon ceerno Hammat bisimilla holto nayotoɗen kadi en data defte men risala bisimilla